Musidɓe, on jaaraama. On jaaraama. Innde nden? Ko Lamarana Bari. Lamarana Bari, alias honno? Ko Lamas to ga? Ga jooni ɓay ko Alhajiiɓe annde. Non, Lamas jooni waɗi, jooni Lamzo dal, ok. Lamzo ga. Ok, haray musidɓe, mi sikki tun haray buy e mon annditoyay ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo woni starji ɗin ka TikTok meɗen ɗoo, donc woni sengo Italie on ɗoo, waɗay ɓe tour d'Europe ɓen quoi. Donc haray ko honto e ka meɗen, fii wonande ɓe anndaa on ɓen? Pita. Pita. Ka lamɓe. Coupeur de route ɓe. Eyo. Janngi Alpha en. Voilà. Ok, musidɓe, haray no woodi lanndal gootal ko mi faalana ɗoo, très simple, naa ko satti haa to mbaala ɗi Pulaar ngal ko en ɓeydondire quoi. Ko honno ɓe innirta ka Pulaar défilé de mode, hara kay a fillan ɗum goɗɗo ka Pulaar? Défilé de monde? De mode. Ah, de mode. Ah. Défilé de mode. Honno ɗum innete ka Pulaar? Min e faamugol an. Naam. Ko mi explique fii mum ka ko mi. Non, ko honno ɗum firi ka Pulaar? Si ɗa haalande goɗɗo innama défilé de mode français, innama ko ni innete ka Pulaar. Ah, ɗon de haray ko yaha ara wiyete. Pita ka lamɓe. A kolila, a kolila. A kolila, go. En go ga? Ok. Non, mi wanno vidéo goto kam mi landi. Ko honno défilé de mode innete ka Pulaar? Banndiraawo men gooto ñande ñalaande mi yewno on télévision. Kanko heɓi ut ette e muɗum. On ni ko hollitagol. Ni nan e nder commentaire ji mo buy mo ɓe addi hakkillaaji mum e nder ton. Kono kadi ɗo ko jaabagol lanndal ngal. Ɗo era wadde vidéo ji goo. Si tawi ɗum noon waɗa noon, o waawi lan haalande kadi. Défilé de mode inne ka Pulaar. Buy goy moggo hawriti fayda. Ɓay buy no haalde ko hono défilé woni innete ka Pulaar, mais buy alaa innde hono mode innete ka Pulaar. Défilé ka Pulaar no inne wanngagol. Wanngagol woni défilé ka Pulaar. Mode ɓe inna ɗum ngalu. Ngalu ko honto iwri? Ngalu ko e nder ŋari iwri. Ŋari français ɓen inna beauté. Enen beauté inen ɗum ŋari. Si tawi noon kaka mode noon, ɓay ngalu ngun no ɓuri ŋari kin. Ko ngalu e ŋari hikkinirte waɗe huunde wootere. Awa français ɓe noon kamɓe noon ko ɗum ɓe innata noon woni mode. Ko fewndi kon. Awa ngalu ɗen anndi ko piihun fewndi kon. Donc haray ɗum ɗo wonno réponse fii question mo mi sakkiti waɗde woni ko honno défilé de mode no inne ka Pulaar. Mi fillito kadi défilé de mode no inne ka Pulaar woni ka Pulaar meɗen. No wayno wonde Pulaar hedditi e mi annda ono. Cameroun wano honno leyɗe goo. Hatta onon ko ɗo wayno haalande kadi si kon ɓurɓe leyɗe goo hana leydi Lagine. No wawi haalande nder commentaire ji. Ɓeyda noon hedditi ɓen. Donc défilé de mode no inne ka Pulaar wannganagol ngalu. Ma wanngoragol ngalu. Awa, ɗin ɗon ɗiɗi kala no haaliroo, haray no feewi. Haray en e saay kadi, en e vidéo ji goo, si Allah jaɓi. Ko so adii ko e honno ko sakkiti ko, haray mi weltanike saay ko ƴettuɗaa kon fii jaabiɗaa lannde amen ɗen. Haray a weltanaama an kadi, e a ɓeydii ɓer ko annduɗaa kon Pita ka lamɓe. A weltanike on min kadi, haray golle menen kadi koye watta ko. Naam. No wela men. Awa. Men ndaarete. E no wela men ha, parce que anndintinay. Ay. A faamude? Ay. Ko lanndiɗaa lan ɗo kon fof, ay fof mi anndaa ɗi. Naam. A faami? Ay. Pulloore ɓuraala. Non, ko noon woni. Ay, kono so jokki ɗum ɗo, o wallitike en, ɓurta yarde yeeso. Haray vraiment, merci kadi. Ella ala, haray musidɓe, haray on jaaraama noon.